jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hannde ko alarba balɗe 17 lewru 11 ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi yo Allah hokka ñalde dow jaam ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi to bene e yimɓe hewɓe nanggama udda kaso hewɓe e mabɓe ko e konu bene jeeya nanggule mabɓe no haɓɓodi e togol samminere laamu ko waɗi toon balɗe faltiɗe ɓe kuccodiri e procureur criette suudu ñawurdu alhaali jiiɓu jawdi e kuliyankako tefore ɓurde yajude no heeɗa yoga jiitaka tafon e ɓen no tawa colonel Pascal Tigri ardinoɗo nde etare samminere laamu Patrice Talon to Mali Mohamed Youssouf Bathily lollirɗo Rashbach e Rokiyatou Doumbouya ñawore mabɓe waɗata koto cour d'appel ndu Bamako ko pellital ngal sariya leydi ndi ƴetti ɓeno tuma wasde hormade ndimago laamu ngu e darnude dental wat boniyankoɓe ñalawma ñawore mabɓe andinaka tafon hande alhaali coupe d'Afrique des nations hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko hani waɗude to leydi Maroc ko haala diɗɗal Cameroun kaleten fandare mabɓe hikka ko ƴettugol desewal ngal lawol jeegomoɓol to Maroc ko anniya mawɗo kono no wawi latade ɗum holli hooreɓe lato ballon Cameroun ɓe fuɗɗima hebloji toon to Casablanca leydi Maroc tedduɓe bisimilla on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi e dow RFI fulfulde to bene puɗɗortoɗen ko ɓuuri yimɓe capanɗe tato cokama kaso ko ɓuuri hewde mabɓe ko konunkoɓe ɓe no tuuma jeeyede e ettinoɓe samminere laamu Patrice Talon ñande jeeɗiɗi lewru ndu gonɗen ɓe kollama procureur gardiɗo suudu ñayirdu ko yowiti e jiiɓu jawdi kuliyankago noddirtedu criette caggal mum kamɓe foof ɓe uddama gam loskoji ɓurɗi yajude o fannu won woɓɓe hewɓe ettinoɓe nde samminere laamu ɓe jiitaka taw ina jeeya e ɓen gardinoɗo ɓe o hono lieutenant colonel Pascal Tigri keroɗen Bocar Tall ɓe yimɓe capanɗe tato pawɗi ñaawa ko jamma altine jawtuɗo to suudu ñawirdu toppitindu ko fati e alhaali jiiɓu jawdi e kuliyankaku wiyetendu criette ɓe mbaɗama e kaso caggal nde ɓe ñaawa etade yande e laamu Patrice Talon ñande jeeɗiɗi ndu lewru koɓe capanɗe tato e goho civil goto e konunkoɓe capanɗe tato ina tawe e mabɓe hooreɓe konu cukkoji hooreɓe konu e soldateɓe ina jiya e ɓe sokaɓe to leydi Benin yannoɓe e hoɗorde Patrice Talon hoorejo leydi ndi galleji ɗiɗi hoorejo konu ngu e galle hoorejo cabinet Patrice Talon mo joom suudu mum maayi e caggal jaggodiral ngal jiilawɓe tumaɓe samminere laamu Patrice Talon ina jokki ha joni gardinoɗo konunkoɓe o yitaka taw lieutenant colonel Pascal Tigri ko noon ñawoje ɗe goni e jokkude toon to criette Chabi Yayi ɓi hoorejo leydi kiɗɗo Boni Yayi fawonomo jungo kono accitama ñande altine nde ñawore o kalfinaɗo gueɗe bowal walde lundo dawro les démocrates gasani taw ma o huccita e hoorejo criette Mario Métenou alkamisa janggo avocat ɓe makko kolliti wonde ina ɗamini ma o accite o hoota so en tugnima e goto e mabɓe maître Abalou